weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to kuñankari to fasudeɓe to kolomina to korkaƴela to madina alheri to gurela ali kawel to gawinane to lumba ñalɓi to a woyni ko on takkusan jula ha e nder julala ceerno ahmeda bachirou ba to beyruta ko taari ɗum kala eko jeeya e gardini kabruji men to leydi Mauritanie hannen wulsidi ko jagorgal kalfinaɗo ko fate nden ka e kisala aleda hanki o waɗi inauguré e nder waɗi inauguré installation ngaji kewɗi keesi mbaɗaɗi e nder camp militaire mo lim reya to leydi Sénégal temedde joyya gendarme ko ɗum tigui woni hitande hikka nde e halfinaɓe ko fati e nden ka e kisala foire international mo Dakar woni fidaka to leydi Mali CEDEAO ɓe kolliri tigui hay ñalawma goto ɓe ɓeydata e délai moɓe dokkuno laamu transition ngu to leydi Burkina Faso hande waɗa no duuɓi nogas e tati kondu wiyeteɗo biyetenoɗo Norbert Zongo ko warno e nder leydi hen to leydi Congo Brazzaville autopsie holliri tigui wonde sagataɓe jeegomo wasnoɓe pittali mumen e nder kaso mo commissariat central Brazzaville kamɓe kala koɓe waraɓe to leydi Afrique du Sud Cyril Ramaphosa ko hoorejo leydi ndi aleta hanki o tawama on wondi e mboroso covid 19 bisimilla mone ketki hotondirte joni piren pacciren. Maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa. Maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle baɗaɗo reconnu mondialement joguiɗo seedantagal mum ha timmi. Maître Adama Baldé caggal waɗi tour du monde o waɗi tour du Sénégal e oɗo saaha joni omo tawe nder wuuro Bakke to legal Bakke Dembu. Maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi ko moƴƴuɗo longal ko joom istinjaba ha timmi. Maître Adama Baldé ne yawrani ɓen ɓe arsigaji mumen uddi oɗon koɓe hebde kayitaji ha tengti noon kadi e wonɓe to Europe. Maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi bawɗo listihara omo wiya dendagal bandiraɓe kadi kala ken neɗɗo ne waɗa yo tinno yo yurno kala ko neɗɗo ne waɗa yo ƴeew saɗa naata e dewgal ƴeew saɗa naata e ɗengal ƴeew saɗa naata e hoɗande ƴeew saɗa sooda galle ƴeew kala ko mbatta Maître Adama Baldé wi yo neɗɗo ƴeewno hano hannirta ni. Maître Adama Baldé ne andina dendagal kilineɓe mum ha tengti noon tawateɓe to Europe ha tawateɓe to leydi Mauritanie wonde oɗo saaha joni ha hitande nde maya kala ko fati e ƴeewgal woni listihara ko fati hen kala ko gratuit woni yoɓetake ko Allah ɓolo waɗirta ko promotion wonande kilene makko. Maître Adama Baldé ene wiya dendagal ɓe arsigaji men uddi dendagal joguiɓe caɗele to banggue kayitaji dendagal joguiɓe caɗele to banggue dewle joguiɓe caɗele to banggue golle mumen liggeyaji men jokkodire Maître Adama Baldé joni jiituɗa hoorema. Maître Adama Baldé mbiɗen tawe to wuuro witego Bakke to legal bitegal Bakke Dimbu waɗɗani daral baali so tawi aɗa yiiɗi hebdemo aɗa yiiɗi hebde ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 33 976 12 00 ɗum ko numéro bureau ji makko so tawi ko numéro cindirguel makko mbatta ko 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 454 27 09 walla kadi mbaɗa capanɗe jeeɗiɗi temenne e capannayyi e jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e tati capanɗe jeetati e tati. Maître Adama Baldé ko laaɓɗo reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko.
kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hire mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e altine tati lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi goho kabaruji men ɗemgal pulara e sowta he ko musidɗo mon sehil mon haali abouba to karallagal to ko beñi men sehil men saydou abouba hono noon mbiru enen gardiɗi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗotoɗen au représentant de l'Alliance des Nations Unies pour les civilisations woni catala bitegal INAOC hono biteɗo Miguel Moratinos o yettima aleta hanki o subaka sappo ɗiɗi bowti hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goto wodana tawtorede noon nayomo toon ko tawtorede ko fate festival noon mawninde guure ɓoyɗe tawateɗe nder leydi Mauritanie o ari noon koye dow inde dow bismago woni tigui invitation hoorejo leydi ndi woni Mohamed Cheikh El Ghazouani jaɓɓimomo toon noon jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati e jeunesse sport e culture taw kadi ko porte parole du gouvernement wondude e jagorgal kalfinaɗo ko fati gueɗe caggal leydi wondude e walimo adrara kanko Moratinos noon o visiti site o no fewi o noon e monument ji kewɗi ɓoyɗi ɗi o tawi toon o holliri noon weltare makko mawde no fewi ko yi toon ko e bismago e jaɓɓugal ngal o jaɓɓat toon ngal o holliri hen weltare makko mawde no fewi ha joni ko leydi Mauritanie umoɗen sen ummima to wadan payten koto wompu ene tawe tigui e nder région mo Guédé Maka ɓe keeɓi jeere taw ko jeere dabeje hesere woni ko wiyete daral kesso puula ki waɗama inauguré noon ñande aseta ɓennuɗo o e nde waɗama inauguré tawi kadi ko waɗi nde inauguré no ko walimo Guédé Maka biyeteɗo Tayyeb Wul Mohamed Mahmoud kañum waɗi jeere nde inauguré ko laamu leydi Mauritanie noon wondude banque mondial kañumen mahi jeere nde e ɓe madi noon madi jaadude e jamanu yidde mabɓe noon e oɗo saaha joni ko yidde wallidde ko fati kay e fannu negol jawdi e fannu tefankagal kala ha to banggue negol jawdi kala e nder Sahel ene waɗi noon jeere nde hollirama tigui ene waɗi jeere nde noon hollirama tigui ko huɓere hinama noon jeere nde tigui waɗi hudumaji kewɗi no fewi e nder mayre kadi en tawe hen hoɗande gardien wondude e salle mawɗo no fewi taw ko salle to tefankoɓeɓe mbawata foftade e kala saaha ene waɗi kadi bureau ji taw ko bureau ji administrative ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Sidi Ould Zahaf ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade e gollediɓe mum ɓe koliri tigui aleda hanki o ko nogas e jeetato neɗɗo tawa ko fiɗaɓe Covid sappo e jeenayyi hollirama tigui ɓen sa nogas jeetato noon walata ko yimɓe ɗiɗo Ayoune ko yimɓe ɗiɗo Koboni ko yimɓe tato Kantan ko yimɓe nayo Kifa ko yimɓe ɗiɗo Chami ko neɗɗo goto Nouadhibou ko neɗɗo goto Sehil Babi ko yimɓe tato Nouakchott heddiɓe sappo ɓe kala ko Nouakchott Tavarak Zeyna ko yimɓe tato Tayyaret ko yimɓe nayo Toujinina ko neɗɗo goto Arafat ko yimɓe ɗiɗo e nder ɓe cellaɗo ɓe teskama tigui capantato e jeeyo kepti cellal mumen hano hannit ni paati galleji mumen hay neɗɗo goto noon alamo rafi o yooɓi ñalawma hanki o leydi Mauritanie ɓe yaya oɗo saaha joni capantati e jeenayyi ujunere temedde jeetati e yimɓe jeegomo winditiɓe doggola corona hen capantati e jeetati ujunere e temedere capanɗe jeetato e yimɓe ɗiɗo keptino cellal mumen hano hannit ni temedde jeetati capanɗe nayo e jeenayo ɗum woni ko hawrela jak tugui ko mboroso naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hannena Woul Sidi ko ministre de la défense nationale leydi ndi woni jagorgal kalfinaɗo ko fati en nden kam e kisala aleta hanki o ardima cérémonie noon taw ko inauguration installation ngaji kewɗi keesi baɗaɗi e oɗo saaha joni e nder camp militaire biteɗo limraya noon e tawe e nder installation ngaji ɗi o waɗi inauguré ɗen tawe hen tigui caleje mawɗe no fewi tawa ɗen caleje koto avion ngaji mbawata moftade e mbawata sakkade kala e wondude kadi e piste uji atterrissage équipaɗi taw ko équipé des moyens technique moderne et centrale solaire mawɗo no fewi tawa kadi ko bawɗo alimentude base o no diɗonno ene tawe hen kadi groupe aji électrogène so tawi kay ɗiɗon centrale uji solaire so tawi ɗi mbaɗi caɗele tawa ɗin groupe aji ene mbawa hutorede hano hannirtini
ni o waɗi inauguré kadi centre secondaire de commandement et de contrôle et des données on centre noon tawi kadi ko radar uji jogui ɗum taw ko radar uji jamma e ñalawma kala gollotoɗo ɗina radar uji noon ɓe mbaɗa détecté dille yimɓe otoji kala guila jomum enen goɗɗi hanena wulsidi noon o yahani goto omo yaduno noon e c'était timmude no fewi e nder ɓenaɓe o yaduno hen omo yaduno e général Mohamed Val Rais on ko directeur matériel wondude e général Hamadi Wula Eli Mawlouda on ko chef deuxième bureau et colonel Abdallah El Mokhtar on ko chef des bureaux de planification des opérations jaɓɓima ɓe toon noon général Mohamed Wula Heretini on ko chef d'état-major armée de l'air mo leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen tokka guulade ndiyam woni mo nakcota woni poro mo nakcota dadiɓe ɓe hinde police ɓe hinde gendarmerie e ɓe garde côte kala woni halfinaɓe ko fate ndenka e kisal maji leydi Mauritanie kamɓe kala ɓe jooli e nder bateau goto uminoɗo caggal leydi on bateau noon ko gadduɗo marchandise uji kewɗi tawa e nder ɗin marchandise uji woni hen poɗɗi jippade e nder leydi Mauritanie nanniɓe en golliɓe e nder on bateau noon ko wadde fuuy woni tigui wiccidde on bateau caggal kayne ɓe keeɓi noddago Interpol wonde on bateau ne tuuma tigui e waɗi drogue kewɗo no fewi hollirama tigui dendagal marchandise uji taw ko poɗɗi jippade nder leydi Mauritanie kala ɓe bicciti ɗum guila e nder bateau o kono hay oɗo saaha joni hay abbere drogue goto ala mo puɗɗi yitude golle ɗe noon nana jokki to banggue yiilade kay beele kay eɓe mbawa yitude drogue tumaɗo nana nder e oɗon bateau ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen laamu leydi ndi ɓe dokkini tigui yamirore ko fate lancement puɗɗugol heɓade fate rabi biteɗo poliomyélite ko ministre de la santé leydi ndi noon kañum organise oɗon campagne e ballal catala bitegal IMEP woni institut mondial pour l'éducation de la poliomyélite e ko alata hanki o noon campagne o fuɗɗi ɓe koliri tigui ngal ɗo dawal gadnal ko fate ñakko poliomyélite ko fodde temedde jeeɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗa ujunere e sukaɓe jeetato ɓena poti ñakkede taw ko yaroɓe tuggi kay 0 ha duuɓi 5 ɗum noon taw kadi ko ñakko to toɓɓe on gon ñakko noon hollirama tigui ko toɓɓe ɓe wawa toɓɓidde e hukkudude ɓeɗon sukaɓe fodɓe ƴettude ɗiɗon jakkoji hollirama noon ɗiɗon ñakkoji kañum tigui mbawata falade kala ko fati kayi e greffiji handicap guila kayi ko fati e banggue radioɓe ha e wofloɓe kala Halimata Yahya Ba ko secrétaire général du ministère de l'éducation santé on noon holliri tigui wonde oɗo saaha joni o holliri tigui wonde hitade holliri tigui wonde ko ɓoyani ko yimɓe nayo sukaɓe nayo tawama tigui enen gondi e oɗon rafi biteɗo poliomyélite e holliri noon e oɗo saaha joni rafi o koko fuɗɗi feñde nder windere he ko ɗum saabi noon e oɗo saaha joni laamu ngu tigui e leyɗele kala e jiiɗi ko darade haɓade kay ittude rafi o ha laaɓa hono représentant UNICEF e nder leydi Mauritanie o holliri tigui salade ñakkude sukaɓe mum walla welsinade ñakkude sukaɓe mum e oɗo saaha joni ko ɓeydude ƴellidde rafi o e nder windere nde ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jaagogal kalfinaɗo ko fate cellal aadi e gollidiɓe mum ɓe mbaɗino ɓe kewatde kala subaka altine hande o ɓe kolliri tigui nder jokki leydi Sénégal kala e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temetere capanɗe jeenayyi o neɗɗo kolkisa tumanoɓe ya taw gondani e mboros covid 19 e nder holkiso he jeegomo tawama e jaati ko fiɗaɓe covid o e nder ɗum noon e nder ɓen jeegomo kala ko communautaire e nder ɓe cellaɗo ɓe kadi jeegomo kefti cellal men ɗiɗon tampi sanne hay goto noon ala mo rafi o yooɓi fittani mum leydi Sénégal ene yaara e oɗo saaha joni capanɗe jeeɗiɗi e nayyi ujunere capanɗe jeeɗiɗo yimɓe ɗiɗo winditiɓe doggol hen capanɗe jeeɗiɗi e goho ujunere e temedere capanɗe jeegom kefti cellal men hano hannirta ni ujunere temedde jeetere capanɗe jeegom e jeegomo ko ɗum woni ko hawri e ladial ñalawma hande o leydi Sénégal ene jogui capanɗe nayo e joyo neɗɗo wonduɓe mboros coronavirus taw ko ɓiliɓe e juuɗe safroɓe ha joni ko leydi Mauritanie leydi Sénégal keddoɗen général di brigade biteɗo Martin Faye ko kañum woni commandant de la gendarmerie territoriale o holliri tigui wonde foire international mo Dakar woni FIDAK baɗɗo hitande hikka nde taw ko ngo hikka watti duuɓi nogas jeenayyi komo waɗi e nder Dakar ɓe kolliri noon o holliri noon hitande hikka nde ko temedde joyyi gendarme ko ɗum tigui woni ko laamu ngu neldito noon to foire to taw ko halfinaɓe ko fate ndenka e kisal wonande ɓen arɓe tawtorede on foire kañum enen
haluji mum kala o wadi haalade non koy sa kay nyalawma alata hankinde wonno jillu makko kay tonto foire international mo Dakar ha joni ko leydi Sénégal keddoden jaade lobsobe koliri tigi wonde kay nyalawma hande o wonde sakatabe dido taw ko gollotobe to ministère des affaires étrangères wondude neddo goddo mo be kalanto golloto o non be koliri tigi tebama indara lusungoji ko fati kay passeport diplomatique kambe tato kala nobe tawa ko be jogi dina passeport uji diplomatique tawa kadi indara ta ene be tawe tigi be tawa e be do sa joni be tawe tigi e kaso e mbadi garde vie ko altine hande o be poti badede déféré yeso parquet be puddima jangtade non gelo ton to commissariat to wonde kay yimbe hewbe ne jogi dido na passeport uji diplomatique dibe nangira bitedo LS non goto en nangabe be o holliri tigi wonde o don passeport mo jogi taw ko passeport diplomatique o holliri tigi o sodi duma koy juude neddo goto taw ko gandade ndara laamu hen taw kadi ko autorité bitedo AK o holliri tigi on non e odo sa kadi wala kanko tan wonde sabu hewbe fodi passeport uji taw ko juude on dewi ha mbawi hebde dido na passeport uji diplomatique AK o non e odo sa ni yilen jilaw cattuko no fewi hollirama tigi wonde odo sa juro tawtaake e ndara leydi Sénégal tawte ko caggal leydi siftinde on kadi ko fati kaydin passeport diplomatique député ji didi taw ko mouvance présidentielle woni tigi battibe hoore leydi ndi ne tuba hen tigi juudi mena montude dina passeport ji diplomatique ben goni bitedo Boubacar biay e wondude Mamadou Sall e do sa joni hollirama ko nyanno gasi golewru bawte gonden dum be non député ji woni sardeji didi poti darade yeso juge ha joni kabruji men demgal pulaara ceerno mimata leydi Sénégal ko to leydi Mali padena to kidal non phase communal ko fati kay des assises nationales de la refondation gasi halabi aleda hankio sapo yidi bawde hitande ujunnaji didi e no gase gom e dara nokkuji kewdi Mali non ene jogi temedde jeedidi e capande nayi e jeenaya commune hollirama tigi nder din temedde jeedidi capande nayi e jeenay commune hollirama tigi ko temedde joyi capantare jeetati commune tan ko kañumena mbaɗi ko wiyete des assises nationales pour la refondation keddiɗi ɗi kala keɓani wadde ɗiɗon assises aji hollirama noon yogay majji kayim koko haytina ha laaɓi keddiɗi noon koko dirtina ha ɗo yesso to mene ka noon hollirama ko pelle joguitiɓe taw ko diddal pelle joguitiɓe wiyeteɓe CSP woni centre stratégie permanent ko kañumen cali ha yoori wonde kay ɗiɗon assises aji mbaɗa toon caggal kay ɓe kollirino koɓe ɗawaɓe e nder ɗeɗon jonde e nder commune urbaine mo gawo toon ne hollirama tigui ɗi mbaɗani toon noon ɓe kolliri ko probléme financier woni ko probléme halis ɗum haɗi ɗum waɗede toon ine waɗi kadi ene hollirama kadi ene wawi noon ɗi mbawa wattude taw toon ene wawi wattude ñalawma hande o e nder commune aji jeenayyi ɗi yorosom ɗina mbaɗani taw kadi ko hollirama tigui haɗi wadde toon oɗo saaha joni ko caɗele nden ko ekkitan woni tigui probléme de l' insécurité ko ɗum saabi ɗi mbaɗani e nder commune aji jeenayyi taweteɗi to yorosom ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni ardiɓe fedde walla catala CEDEAO ɓe kolliri tigui wonde saaha batu mabɓe ɓe joyɗino aleda hanki o ɓe kolliri hay hojom goto ɓe ɓeydanta laamu transition Mali ngu e dawal ngal ɓe dokkuno ɗumen wonde transition gasat tigui koye lewru février 2022 ko nden tigui leydi ndi foti yaade subgoji e oɗo saaha kala noon laamu transition ngu nana waɗa ɓuuƴ gam yidde ɓeydude ngal ɗon dawal kono CEDEAO holliri tigui hay ñajom goto ɓeydantaɓe hen ɓe kolliri kadi ɗo e lewru janvier so tawi kay laamu transition ngo hollirani calendrier mum wonde ko juɓɓino subgoji ɗi e sahaji ɗi ɓe mbini wonde koɓe ɓeydoɓe ŋernude wonde tigui sanction ngaji koɓe ɓeydoɓe hiidade leydi Mali e laamu mum kala ɓe kolliri kadi e nder jonde he wonde kay dendagal sanction ngaji ɗiɓe pawno e laamu transition hay diga hen ala koɓe ustata e oɗo saaha ha joni ko leydi Mali keddoɗen ñande jamma aljuma sappo bowte gonɗen nune wiyata aset sappo e goho ko garda goto taw kadi ko garda pénitentiaire woni tigui ko e renoɓe kasoji taw ko liyetina colonel Thiemoko Keita kañum tigui wara ko bandiji jooɓi fittanu makko ɓe mbarimo noon koye dow moto makko bandiji ɗi jaadi e moto makko jagarta kanko liyetina Thiemoko Keita o gollotono koto direction régionale direction générale de l'administration pénitentiaire et de l'éducation surveillée mo gawo ko kanko wonno toon chef de division de détention koto Yangoso paɗen to Yangoso noon ñande jamma aseta ɓennuɗo o ko poste gendarmerie kañum wuuro ngo kañum tigui yana toon sanga 22h30 woni 10h30 Yankaso noon tawe capanɗe 5 kilométre hakkude mum e Blam ɓe jani noon ɓe jani kadi e maison de
région wuro ngo hay neɗɗo goto wasani hen fittade mum hay goto gañaki hen kono hollirama matériel kewɗo boni hen saabu poste gendarmerie ɓe duppi ɗum ha wonti doni ne waɗɗo motoji ɗiɗi taw ko motoji gendarme ɓe duppi ɗum ɓe mbawi kadi duppude maison de jeune wuro ngo e saaha ñalngu ngu noon hollirama tigui poste gendarmerie o ko gendarme aɓe ɗiɗi o gonno ɗon ɓen noon nde janggo ngu puɗɗi ko ɗon tigui naati e soyde natoyde koye mumen kabaruji men demgal pular sono mima to leydi Mali koto Burkina Faso paɗen ñalawma hande o watti duuɓi nogas e tati ko Norbert Zongo warano ñalawma hande o noon waɗanama manditare mawde no fewi e nder waɗi moɓodiral e seppoji kewɗi no fewi e nder wuuro wiyetego Wagadugu ha e yoga e guure mawɗe tawateɗe nder leydi he kala hollirde kay namdade yo justice waɗe e rendudemo hommage Norbert Zongo noon ko jayde yanke ko kanko kadi wonno directeur jayde bindol wiyetede l'indépendant ko baranoɗo ɓuuri tumede noon e wargo makko ko biteɗo François Compaoré on noon ko biteɗo François Compaoré ko mawnum Blaise Compaoré mennoɗo wonde hoorejo leydi France kanko François Compaoré noon e oɗo saaha joni o moltoyi koto leydi France habaruji men demgal pular sen ummima to leydi Burkina Faso koto Congo Brazzaville paɗen ñande jamma nayyi ene wiyete 5 lewru novembre hitande gonɗen ɗo yimɓe jeegom taw ko sagataɓe sokonoɓe nder commissariat mo central mo Brazzaville tawnoma enen mbasi pittali men e nder kaso o laamu ngu noon holliri tigui so yooɓi pittali mabɓe kay ko ronkude hebde fofangol hade timmam caggal kay ɓe kulliri wonde kaso o ne hewno yimɓe no fewi kono noon yimɓe hewɓe jadani e gon miijo ONG goto noon yoɓino yo autopsie waɗe e ɗiɗa goskiji autopsie o noon waɗama laaɓi ɗiɗi autopsie gadano waɗano ko ñande 30 lewru novembre autopsie ɗiɗaɓo o no waɗa ko 2 lewru décembre gonɗin ɗo autopsie ji ɗi kala kolliri tigui wonde ɓen wasɓe pittali men koɓe torlaɓe fiyaɓe piide musi no fewi ko ɗum tigui saabi haaɓe jalti aduna ONG noon wiyete ko CAD woni cercle d'action pour le développement ko kañuma yooɓi ɗiɗon autopsie ɓe kolliri tigui wonde ɓen masɓe pittali men kamɓe kala koɓe waraɓe koto leydi Afrique du Sud uddirten Cyril Ramaphosa ko kañum woni hoorejo leydi Afrique du Sud hollirama tigui guila ñalawma hanki o tawama ko piɗaɗo mboroso Covid-19 cagɗum noon hollirama tigui o waɗino discours makko noon waktuji seeɗa ko adi komo tasse kay omo tawi wonde mboroso taw o waɗino discours makko mo pattama miijo e nder église mawɗo no fewi ne tawi hen fodde temeɗɗe ɗiɗo neɗɗo tawtornoma e on discours e nder église taw on discours o waɗanno tigui ko wadde hommage biyetenoɗo Frédéric Declercq o mennoɗo wonde hoorejo leydi Afrique du Sud e oɗo saaha joni noon Cyril Ramaphosa ene yara duuɓi 60 e duuɓi 9 omo tawi tigui ko joñade e oɗo saaha joni siftinde on kadi leydi Afrique du Sud e oɗo saaha joni mboroso Covid-19 koko dampi toon wempejere mum nayaɓiri woni 4e vague taw kadi e oɗo saaha joni nde ari koye mbadi gondi woni mbadi witendi Omicron musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e habrude he ko musidɗo mon seydi moon Ghali Abouba to karallagal ko miñi men seydi men Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on